aleykum mon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pinal TV cetal rim on calminama on juurama on ñaganama moƴƴere Allah to gonɗo no gonɗiɗo fof yo jaam Allah o yettum en gartiɗo kadi aadi bila aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi yewtere men nde gowɗe yuɓɓinde kala saaha ɗo e TV Pinal Mauritanie yewtere men witende Doonon eɗen gowi ɗo bismade dendagal gendiyankoɓe leñol ngol worɓe noon e rewɓe e yaruɓe fannuji kewɗi hande oɗo ñalawma eɗen gari bismade kadi goto e sagataɓe leñol ngol o ɗaminɗen so ari ɗo inchallah ma addanen ko waɗi fayida ko umme mum faye e leñol ngol nde wonno eɗen gandi ko woni ko e leñol ngol ene heewi kadi ko heewi no ubbi hen ne moƴƴi saaha fof ubbiren mbawen moftade ɗum adunaji garuɗi janggo jaam ɗi ɗum noon hande eɗen gari ɗo ene e bismade musidɗo men sehil men mawni men hono Wahaabe Sy gorko mo Saare Sukke ko adi fof amen bismuma e nder TV Pinal e namnadema somin jiiɗi andude hol gonɗo Wahaabe Sy e holko mbawɗa wiide men e caggal nde calminɗa TV Pinal kalnamen hol gonɗo Wahaabe Sy bisimilla maɗa. bismillah bada aoudu billahi min alcheitan irrajim bismillahi arrahmani irrahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri waghfir li amri ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bandiraɗo hamme Sireli mi salmitima kadi mi wi mba mi weltima e noddandu maɗa kadi mi ari min fof mi ardi nde tawno mbeɗe heɓi haqiqa ɗum ɗo ko min tigi waɗante ɗum noon ko mbaɗanteɗa so tawi a dañi baɗanowo omo kadi noddima a dartinta ɗum noon Allah addi kam e arde norade noddandu télé men mo mbiten Pinal TV mi tawi ɗo noon bandiraɓe fof sagaraɓe dariɓe kadi min neldi ɗumen duwaw yo Allah waɗan jaam min mbitemi ko Wahaabe jettiremi ko Sy jeyami ko nokku men to biyeteɗo Saare Sukki Saare Sukki noon so tawi wiyama Saare Sukki tan yiyama e yontaji ɓennuɗi walla yontaji hande en gandi Saare Sukki ɗo woni ɗum noon hamme mi wima mba jarama Wahaabe Sy yimɓe gandi Wahaabe Sy jeeya ko Saare Sukki kadi ni min beltimino koye men e bismadam garɗa kadi yamtude arnoɓe ɗo ɓe goto fof soppata koɗo tolniɗo coppal ngal men noddirma hande ko yewtere tugnide ko fewetene e jarale e jimɗi gendiyankoɓe leñol ngol kono noon haade ɗum min jinno andu tan Saare Sukki e taaridi muɗum ɗo jeyɗa ɗo holko mbawɗa min sifanade ɗum seeɗa hame mbawa andude nokku mbiɗa o Saare Sukki jeyɗa holko to Saare Sukki hetti e nder nokku Mauritanie holɓe Saare Sukki hoddi e Saare Sukki hoore mum hol gurdam ɗam wuuri e sagataɓe Saare Sukki darde nde daari e nder Saare Sukki mbamen memande hen hay soko hojam goto haden faade toɓɓe keddiɗe faden ɗe so Allah jaaɓi. eyi hamme mi weltima nde tawno so tawi neɗɗo namdama namdal bangal ni ene jogo hen welema so tawi namdeɗa ko cuuɗi moɗon kadi aɗa andi cuuɗi moɗon ɗon ngal namdal ene weeli e no mbimami ni Saare Sukki woni koye law e ko mbiten taƴaɗe ɗe ɗum woni boose en yirlaɓe en hebbiyaɓe en tooro en Saare Sukki jeeya koye taƴde law ene wayno ko wuro timgo e maayo gure catiɗe ɗum ɗe tuggantumi tan ko walalde mi fawa hen siwre mi fawa hen giro mi fawa hen cila mi fawa hen kasga ko ɗiɗo gure goni kettude Saare Sukki banggue worgo ɗiɗo takki ɗum to banggue worgo banggue rewo ga tuggatmi tan ko wocci mi wima bol doggo mi wima Seno Busoɓe mi wima Hayre Mbara sa ari ha Seno Busoɓe noon a payata ko jungo ma nano ɗon woni wuro wiyeten Saare Sukki ngo Saare Sukki noon no pamtata waɗi ko rewo e worgo ko gure no gadoriɗen Fuutankoɓe wuro wona worgo wuro wona rewo ɗum noon ko ɗo woni Saare Sukki
kono inde nde tan ko saare sukki heddi noon hankkadi fecca ɗum ɗo wiya somona ɗum ɗo wiya wuro ganki kono fof ko saare sukki eyi ɗo noon so tawi neɗɗo wiyama saare sukki tan ma haqqille ma arte e waaɓe no Ali Hammadi Ali en waaɓe no Sukara Sy en ɗum noon so tawi wiyama saare sukki tan en annda ngoɗo kam holko toɗɗi mum holko yaltini mum ngoɗo yaltini gindiyankoɓe tigi rigui sabi ɗum so tawi mbiɗen hannde Sukara Sy yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum Ali Hammadi Ali yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗumen ko yimɓe darinoɓe pinal ngal ɗum noon so tawi hannde ko ummoye mumen ɓinguel mumen noddama kayumne yo arde waɗa namde gueɗe baaɗe noon mbiren tan mataw ko pula wiyata ko lella diwata ɓiyum sora ɗum noon hamme Allah jarama ko ni kam saare sukki wayi kadi ko wuro ngo herorade ko to batte cuɓalagal eyi eɓe gawa eɓe ndema eɓe gayna eyi kadi Allah walliɓe no mbiɗen ni gueɗe mabɓe fof koko cahriɓe kamɓe wuro saare sukki ngo jeeri mabɓe waalo mabɓe e ndiyam mabɓe fof wondi ɗo gotel eyi ɗum noon ko yettere Allah machallah saare sukki wuro hongo e dande maayo so woni wuro subalɓe kadi andirama gendiyankagal waɓe noon jignaɓe men ɓe mbiɗaɓe ɗo Ali Hammadi Ali mi sikki ala fof mo anda ɗum to banggue yimiyanke to banggue fannu mo yarno Sukara Sy kadi on kam haaletake so tawi aɗa andi ɓeɗon ɗiɗo aɗa wawi sifade mabɓe hay so hunde seeɗa ko mbawɗa andinde TV Pinal hol gonnoɗo Ali Hammadi Ali hol gonnoɗo Sukara Sy hayso ko seeɗa tan mbawa min sifanade ɓe eyi hamme ha joni de kono mbimami ni tan Ali Hammadi Ali kañum woni afa baba men tan no pamarta babam jibinɗomi o rewi koye Ali Hammadi Ali kañum en jiiɗi moye baba koɓe joyo ɓen jogui ko bandiraɗo debbo goto ene wiye Aissata Hammadi eɓe jogui biyeteɗo Baydi Hammadi omo jogui biyeteɗo Gueɗi omo jogui biyeteɗo Moussa kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe eyi Ali noon nandade mabɓe kamɓe fof kañum kam ko dokke Allah hokki ɗum eyi Ali hadde mum artude ni e ga en o sifa yimde ko mbiten ceerno Allah Seydou Nour Tall Ali won gueɗe goɗɗe ɗe adorino ni wadde eyi no gandirɗen mawɓe men nden won jara kewɗo ndewi eyi joguino adino hodde ko mool ɗum kadi mi sikki e won jime makko won ko ɗum o adino wadde waɗi bippe merno ko mbiyata nde bippe merno donc rewi nokkuji e fannuji kewɗi hade Allah artirde ɗum e yimde mo oɗo mo mbiyeten Alay Seydou Nour Kumar eyi nder yimre noon han kadi ko ɗon noon kadi o jofiniri gueɗe makko fof hakkude makko Alay Seydou Nour kadi ɗum kadi ɗon kadi ko deftere ɗon kadi ko yewtere mum tan heeride heeƴata ɗo ko noon ko neɗɗo kam han kadi battidiɗo e Alay Seydou Nour ko kañum nayimo ha Makka kañum hankkadi gonɗini wonde oɗo Ali Hammadi de kañum gonɗini wonde oɗo Ali Hammadi de wonko anduɓe jiyani Alay Seydou Nour kono oɗo Ali Hammadi Ali yiɗum e Alay Seydou Nour caggal noon nde o yimi yimre nde eyi hay sen en mbawa yimde yimre nde kam enen gandi kam hewɓe kam keeɗima yimre nde o yimno Alay Seydou Nour nde eyi enen noon en jarani toon nde tawno goto fof kadi koye fannuyi ƴettu koye fannu gueɗal mum tan kono enen kam en ƴettani jimɗi makko eɗen jima eyi kono eɗen gandi kam o yimi ko wona ɗum ko noon mawnam Sukara Sy kam on kadi ko mawnam to baggue endam minen tan jiiɗi taniraɗo goto onne kadi eɗen mbawi wiide ko saare sukkinajo kadi ko neɗɗo beltinɗo pinal fulɓe nde tawno ha ñallangal hannde wonɗo gartata tan aɗa nana Sukara Sy bandaji mumen pawa wona torodo mum wona cubbal mum so tawi en kaali kinde ɗe hen hinde fof ene weltoro ko yewtata ko ɓen noon so tawi goni nokku o wonata ko nokku pinal mbiɗen eyi ɗum waɗi saare sukki ko wuro gandirango pinal e nalankagal tigui rigui eyi Allah jarama en mbawi andude hayso ko seeɗe hol gonɗo Ali Hammadi Ali e yiide ɓiye ko mbo jiidi e bammum tan baba goto wona hunde wemde hannde e nder rennogo donc sa yiiɗi mi yiide il faut jaaha saare sukki wadde min beltima no fewi eko kalanamin ko e Sukara Sy kadi Sukara Sy hayso mo nanani Sukara Sy walla mo yiyani Sukara Sy nanni Sukara Sy kadi ko ɓe leñol ngol farnorto wadde so Wahaabe Sy jibinama e ngoɗon wuro mo woni e ngoɗon wuro
so tawi ene woni ko woni ko o wujjani e nder ɗon natirten e toɓɓere nde noddirɗa ɗo nde toɓɓere nde ko fewtene e jimɗi e jimi min jinno andude Wahaabe si e kañum hoore muɗum holno natiri e jimi beele koye ɓen ɓe mbiɗa ɓeɗo woni sukar si en alhamdulillah alen koye maɓɓe ndewɗa ha mbattuɗa yimde walla ko rendoma e saaha ma mo kawruɗa o ko hen ande kadi jiiɗa kadi ɓe ganduɗa ɓeɗo ko tolno ɓe jaaduɗa ɓe ɓe gonduɗa ɓe jiiɗa hen ko poɗɗa wadde anne ha addanma yimde e jimɗi ɗi kadi beele an e hoore maɗa ko a fin tan jimɗa walla koye jimɗi ɓen jimata siwil maɗa. eyi hame yo Allah yo moƴƴere nde tawno no mbiyata ni so tawi namdal rewi e coɗol tan moƴƴol angol weeɓa jaabade min mi finani tan jimi maɓɓe ɗe mi tawi tigiri eɓe jima mi mawnide maɓɓe eɓe jima kono noon mi wona jimowo nde tawno hunde fof ene waɗi tan sahaa mum nde Allah yontinta tan yonta min mbeɗa wawi wiide waɗi mi jimowo ko yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum on woni Tidiane an Ilman Samba Barke Ilman Mamoudou Amadou Racine Mouktar Boubirane Hamɓe Samba yo Allah ɓuwni ƴimuɗo mbeɗa wawi wiide ko oɗo gorko waɗi mi jimowo nde Allah waɗi oɗo gorko rutta e jomum ko nden gueɗe jimen naateyam no pamtata wona wonde babam ko jimowo walla mawnam sugar si ko yewtoɓe ko yimoɓe ala ko Tidiane an tigui mbimi nde sanki nde ko nde ko ɗo jime gaɗe machallah en janggi en ndewi e won gueɗe kewɗe en golli en waɗi jeeygu gueɗe mbaɗnoon ha kono noon ɗum fof e ɗen daye fof en gona yaruɓe to banggue jibri nde Allah artirɗen ɗo noon kadi lamorgo Nouakchott jooɗiɗen ɗo henne ko on saaha Allah waɗi mois d'avril nde o sankinde ko nden woni nde Allah on kadi feññiɗi mataw jimɓe men ɗe yen ɓulno jiɓe ko ni jimɓe ɗe garde meɗen hamme inchallah de koye saaha sankade Tidiane an wonko memma ha tagui mbattuɗa yimde ɗon holko mbaɗa min sifanade e jeeyen jime so tawi won jimol ngol jimɗa ene saabu Tidiane an walla jimol ngol jimɗa ene e nder Tidiane an hol ngol jimol mbawngol wonde ngol wara fuɗɗorade min nan eyi hamme no mbimamini nde Tidiane sankinde e leñol ngol fof eɗen gandi dilli so rewo noon so worgo nde tawno o saaha yimɓe fof ko yimɓe Tidiane eyi ɗo noon e banggue rewo ngo ko kamɓe tigui mbimi kamɓe tigui fulɓe wonɓe gaɓe ko kamɓe tigui mbaɗi en jimowo yante e tugade en sankade e Tidiane ande eyi ko nden noon nde era ndu waɗa ko nden woni jimol ngol ko hono ni lelnirɗen ɗum ko ɗo mbiɓeɓe holko mbiɗon worɓe toro e leydi belndi holko mbiɗon worɓe laaw Samba ɓe laawaki holko mbiɗon worɓe heɓɓiyaɓe Fuuta heɓɓitiɓe holko mbiɗon worɓe damga damal Fuuta naatoɓe holko mbiɗon worɓe ngenar gendal Fuuta witoɓe hanki de e nder leydi Fuuta basal waɗi to e sar wuro madi jomu yani rewo e worgo wonu jokkodiri leñol suñi kadi jambiti sukay mawɗo fof ɓerɗe owi ha woni hen cikki hankadi yakare gasi sabu mayde ari law Tidiane annabi gaño weltima sago mum dañi kural mum mawɗo kono o fiɗi haw sikki hankadi heddiɓe kuli dogi kono yo faam o feni pelle Tidiane an ɓamti leñol peeñi dongal mum e koye ɓe ƴetti inde e golle lollinde ɓe ɓeydi gondi yumma kame wayeɓe ɓe womti sinno ko sago de taw hande omo dari kono feere ñole reedu sobmayde koko sadi nogasi jeetati avril erago en mbaɗi worɓe e rewɓe keewal ɓe ngari woni hen ko resaɓe kono yaadu gorko yamri e ɓeeyi e keeci ɓikkon ɓe mbambi entaɓe hen kosam ɓe puntiri walla to koddiɗo ɓe desnoyi woni hen haajoji goppi galleji ma cuuɗi ɓe uddi kamɓe fof ɓe ngari eɓen cirɗini hayso hiiri jonde ɓe muñi piye goto fof ne yelliti lamtore gueɗe Samba ɗene tottama guinol tami hoto mbooje abou mbooje Mamoudou Samba Sar goni funeɓe kodde goni seedeji yolde Tidiane fulɓe cukki
fulɓe sabu tijjani yidde en ndendi dental fulɓe hankadi en pelliti duko ma jedde hare e nder men gasde foti hoto e goto e men mo serindi sabu ko teeli kay ko songi ɗum ene newi ƴeewe loocol hofama tan heeli kono waare hay indinoɗo ronki ƴeewe tiba goto hundi kono fawde hoddiɓe o noddoyi ƴeewe colli fof mbaɗi lullungal ndiwi wadde de kanƴi fof ɗi kisi ƴeewe leñol fof ɗemngal mum haali wadde hujji mum e nder renɗo yolti fulɓe sabu Allah ngare ndenten ganden maaɓe keewi kono fof ko sabu men hayso waɗi perkitte hoto kulen ko faɗi en fof maayde ponden miijoji moƴƴi e ɓerde jogaɗen jiitodiren kuutodiren muñodiren haa tiiɗa dental men fulɓe so pulaar hoyide gande ko gacce men ɗum noon ndenten haa ɓuuɓe ɓerde maayɓe men golloɗen haa weltoranoɓe men e hamɓe seydi ɗi ɗo addaniɓe wadde nde ɗo yimri mbarmi ɗum inde Tijjani Iliman Samba Barke Iliman Mamoudou a wonko ɓernde mum miiji nde wonno Tijjani an so haalama e nder leñol fulɓe wonko ɗum sifro ko heewi kadi ko kalɗa ɗo ko séréji ma keɓe no goodi hayso tawi en mbawa ɗo settade kono eɗen gandi dawal ngal dewdira e Tijjani an ngal dewdira e yiɓɓe Tijjani an caggal gurdam Tijjani an e maayde mum fof machallah darde maɗa e kolle maɗa labtini holliri Tijjani an yeehi kono haal mum deƴƴatake walla golle mum goppirake machallah min beltima no feewi e ngolɗo jimol holno ngol arde maɗa beele kodde Tijjani sankinde tan gulaali ɗi gulli anne haqqille ma addi ya yim ɗum ɗo walla ka joɗiɗo jottiɗa caggal mum keblanaɗa ɗum sabu ko kalɗa ko ɗo ko ene heewi ko nannatti hen gila e sankare nde ha e dillere nde ha e yimɓe notade nde notodirde nde e yimɓeɓe ha holno jimol arde maɗa cifanɗa men tan ngol arde ma beele kadi ka koyɗuɗo ngol walla ko hunde joɗiɗa tan miijiɗa ɗum pewjanɗa ɗum ha mbaɗɗa ngol e jimol hamme Allah jarama a jarama wallahi kadi no mbimi ni namde ɗe juɓɓi min so tawi mbimami a yi mi yimi ndeɗo yimre ɓeydi sembinde mi ndeɗo yimre fof ko sagaraɓe mbimi rewɓe worɓe dariɓe caggal mayde Tijjani an surtout noon ɓe Mauritanie ɓe Sénégal ɓe eɗo jogɗi mbawi wonde fof hen goto fof darima darde tigi rigui goo yidde Tijjani an ko waɗanno ko horo ɗum yoolo goto fof darima yidde Tijjani an mbootu woppingu nde tawno nde yeehi nde ko sukaɓe o yeehi woppi ko rewɓe cukalon tokson kono noon e on saaha kanko Tijjani an e leñol ngol ene wattenno ko hakkille yiide mi noon sagaraɓe e rewɓe e worɓe mbimi neɗɗo haalata kadi koko wondi waɗi duuɓi 3 min ummoto ɗo min ndendina ɗo enne min jaha ha gamaji ko rendina ko yaha yetture toon so yimɓe jettima mbaala mawludaji mbaala innude Allah mbaala duwade defte mbaala sirkede kanko e dendagal maɓe julɓe eɓe ndende yimɓe kadi dutto e nokkuji mumen jiimi noon darde ɓeeɗo sagaraɓe no mbayini e oɗo gorko ndeysan no wano ni ko ɗo Allah longirimi yimde ndeɗo yimre mi andano so tawi ande yuɓɓi kono min kam ko ɗum ɗo mbimi ɓurini mi deƴƴira tan mi waɗa ɗum eyyi ko ɗum ɗo addinimi yimde ɓeeɗo sagaraɓe e noddude kadi erano mbimi tawi ɗum e yimre he anani mbimen ko sabu Tijjani yidde en dendi hankadi dental fuɗɓe hankadi ɗo hankadi en pelliti donc yidde wiide Tijjani woni sababu kadi kala ko sarodirno foti wonde hankadi yo rentu nde tawno ko ɗum tan wonno bojji makko ɗum tan wonno ko yinno donc ɗum kadi wonko fuɗɗa yiyede hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah amen beltima kadi e firo jimol ngol so ɗum yewti ene beele won jimol gongol ngol joguiɗa ngol mbawɗa men addande taw yimɓeɓe kadi ne belto hen enen nde tawno haqqille men o ɓuuri yaarude tan ko so tawi neɗɗo o golli neɗɗo o wonko golli yo holle golli ko golli ko gila gurdam eɗen keewi ɗaccude ha neɗɗo o ndeysan yaha hankadi wona e haalede wona e wiyeede min mbeɗa jogiiɗo min jimam fof presque ɓuri yaarude tan koye yimɓe ni yimɓe dariɓe
eɗen jogii yimre men ɗe mbaɗɗen e mawni meɗen on woni Ibrahima Sarr ko yiide darnde muɗum e leñol ngol eɗen jogii yimre men ɗe mbaɗɗen e denɗi meɗen mawni men Ndiaye Saydou Amadou ko yiide ɗum darnde mum e leñol ngol eyi mi sikki ɓeeɗo noon so tawii neɗɗo yimii ɗumen mi sikki tan waɗi koko fori waɗi koko haani kadi eɓe kaande yimeede nde tawnoo ko kamɓe mbaɗi ɗum eyi ɗum waɗi eɗen jogii jime kono jime ɗe ɓuri yaarude tan ko yimɓe dariiɓe eyi hono no mbimami ni en waɗi yimre Ibrahima Sarr holno yimre nde mbawɗa men fuɗɗanaade yimre no mbiɗa ni Ibrahima walla yimre Ndiaye Saydou Amadou eyi hamme Ibrahima Sarr no mbiɗen ni Ibrahima Sarr kadi en hannde yimede Ibrahima Sarr ko neɗɗo dariiɗo ene wayno yimre men kadi Ibrahima Sarr no mbiɗen ni addani arani en tan koye fawaade e joomum nde e fawaade darde joomum ko ɗo mbiɗen Ibrahima mbimi mi yetti Allah tagɗo Winndere taare Mouhammadou mo humpa ko ɓurana deftere fulɓe kettoɗe kam hoto mbiye ɗum ko yewtere gila baaba Adama ngande Pulaar ko heñere so gaño haɗano ko kay sago mum ko soppirde jambere taare Ibrahima Sarr malaɗo mawno hoodere komo Allah hokki gandal yo riwtu majjere Pulaar ko ɗemgal on firta kala helmere hay o en dañi mbarori mawno takkere jambaro mo hulano haalde kala ko addi jilɓere binoɗo jooɗota ko haysene yaara teppere foftata ko sona leñol mum heɓa feccere e pittali furɓe yo artu welnere hoto e men mo kullol nangi siññere haqqe mum e ndi leydi yo yañu jabbere salow funti hokkere temedere sabu battane ɗe ko yoolede luggere Ibrahima leñol woni seede darde ma fof ko jingere sabu e nder kasoji a yino kala fannu tampere kono hay saha goto a fiftaki to Allah moƴƴere e sara fulɓe aɗa takkino li woye mum waccere gala e basɗo a yawa kewno takkere fulɓe mbimi joni de en gandi Ibrahima ko seeɓa yitere coyninoɗo ko woɗɗi heeƴi fewji feere noddi leñol yo dande won wotere kala mo en ngabba e lekki men yo rewru foɓre Ibrahima Moukhtar bewɗo dare ya barke Oumar Al Fouti keddiɗo degembere yo Allah yoɓe jobdi ko wona mere ɓiɓɓe fulɓe de a ferini law ɗiggere jobdi amen ma tan ko ndeɗo yimre hayso yuɓɓaɗi de ɓurinimi daƴƴere hamme ene wayno ɗum ɗo kadi koye jimme tan ɗe mbannoɗen e ceerno Ibrahima Sarr eyi kono namdal men tan faade kanko oɗo mbattinɗa yimde goto moɗo biyete moɗo Ibrahima Moukhtar Sarr o holko mbaɗa min sifanade e ko ganduɗa e makko saabu neɗɗo o ne wawi tawde jimol tan ne yima ƴetta jimol ngol kono mamin namno an e hoore ma beele ko an yimi jimol ngol walla ko jimol ngol holno arde maɗa ha mbawɗa yimde jimol ngol eyi kanko Ibrahima hakkude ma e makko holno wayi beele ko oɗon gandodiri haw rokkuma ene gurdam makko ganduɗa ene ko pawɗa yimde makko walla ko an tan jooɗi yidde ma tan e miijade ma omo foti yimede walla ni sifede wona jimɗi ni mbiyeten mara ko sifede tan cifiɗa ko cifiɗa e makko ko eyi hamme Allah jarama Ibrahima Sarr so tawi neɗɗo haali haala muɗum tan ene wayno hande ɗum humpani yontaji hande ɗi fof darde Ibrahima Sarr dari e mbeɗa wawi wiide nde jimeten Ibrahima Sarr nde gandodiral men e Ibrahima Sarr yettaki ɗo yetti hande ɗo kono noon yidde meɗen e Ibrahima Sarr e darde makko nde darino nde yettimo ɗon Ibrahima Sarr eɗen gandi hono no mbimi e yimre nde ni ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol ga dawrugol ngol ni hamme Ibrahima ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol ko jiɗɗo pinal ngal nde tawno neɗɗo Ibrahima ko mbeɗa wawi ko neɗɗo pinal jime noon ɗe Ibrahima keɗornomi ɗe jime Ibrahima waɗanoɗe ko jime jeeyaɗe e ɓurde yidde en eɗen keɗorno on saaha ɗen jime kono noon ɗum fof kadi waɗano en jimowo e caggal noon nde hankkadi nde o naati e dawrugol o yiɗi hankkadi naatde e affaire dawrugol e on saaha koye premier meeting makko Allah kadi longini en kadi nden on meeting waɗi ɗo ko ɗo e 5e ɗo
ko jen hen puɗɗiɗen etade yimde yimre nde tan hankadi ko ɗo woni hankadi ɓeyduɗen kadi yuɓɓinde yimre nde ɗum waɗi nde kulluɗen mo yimre nde kadi o welti hen nde tawno ko kalɗen e makko ko fof ala hen fof ko woni gattal ko neɗɗo kam dariniɗo ko ɗum ɗo addani en yimde Ibrahima. machallah Allah jarama o kadi a holle men ɗo kadi hakkude ma e makko wona andude walla wona jiidude walla wona jeydede takma yimdemo ko golle e balle tan ganduɗa jomum ɗo waɗma yimde jomum no fof no holliri tan wonde neɗɗo o aɗa foti andude vraiment darde poɗɗa darade sa yi darde poɗɗa darade a daraki goɗɗo e darnima ɗum cembina ɗum e darde darinde nde wonno sa gollaki poɗɗa gollade ko goɗɗo sono gollonma ala andi an gonɗa ko ɓuɓri won ko nan ɗum e nangue ko namnade ɗon kadi ne a wi nane le aɗa jogui yimre wotere yimre nde ganduɗa taw ko yimre nde mawɗo Ndiaye Saydou Amadou beele a yim Ndiaye Saydou Amadou walla ko yimre mum ƴettiɗɗa ɗum ɗon kadi amin jinno gartanama enen kadi inchallah. eyi hamme ɗo no kam oɗo no kam so tawi mi tino wonde aɗa namdomi yimre makko nde mi addata ɗum ñebbe mi tottuma ya nawanmo oɗo dendiraɗo o dendiraɗo ko moƴƴo ko dendiraɗo kadi mbimi tuborteɗo Saydou ko dendiraɗo pertuɗo bawɗo dendiragal ɓeɗo fof mbiyami ko yidde en e mumen yiide en darde mumen nde ɗum addani en mbimi nde tawno no pulaar wiyata ni so tawi a takkima moƴƴuɓe tan a takkima anduɓe tan yama Allah itta ko moƴƴi ko takke mabɓe ko takka e maɗa. Saydou ko neɗɗo mo jiɗɗen yiɗi en ene wela ɗum so tawi ene yaha e won nokkuji nodda en wiye yen ngar jaaden muɗum andi on noon ko yidde wonɗon ko naneten ene haala ko naneten ene waɗa ko ene weli en wona yimre makko noon ƴettuɗen ala ko yimre tan kadi inde piɓɗen e fittanu meɗen walla nde ɓulniɗen e haqqille men jimɗen mo mbiɗen ko mbeɗa jara dendam mbiɗen taari Saydou Takara Saydou Almoudou Tidiane est ce que ma Saydou inniraɗo Saydou Bounour mo jasani tanmo Oumar dokkanoɗo fitel dili tawi jilbani fulɓe kettuɗe mbeɗa jara katanta jamwara mo ngakkani so fenani jedde taw on kersani mo yimi walla windi tawi yuɓɓani on kay disnaki jayil mo suuɗaki gorko mo jingi Fuuta foof a weltini nde tawno nerima bamma moƴƴini gorko mo jingi fulɓe foof a rendini tawno yidde ma ko yeddudal Pulaar huɓɓu taw ñifani gorko mo jingi darde ma settini sabu yidde ma ko yeddudal Pulaar huɓɓu taw ñifani eɗen paami musidɗo ɓernde nde ko ƴoogi ko yimata ko hunde woɗɗude e makko kadi mo yimata o mbanɗi ɗum kono waɗi o wata yimde ha no yiɗiri ni kono eɗen paamana ngo noon moɗo Wahaabe si amen gandi ɗo gonɗa ɗo so a woppama mbeɗa andi aɗa wawi yimde ko heewi kono kadi neɗɗo sono yimata kadi ko ɓernde mum wawi jabde hakkude ma Ndiaye Saydou Amadou amen gandi no foori ene towi kadi amen paami ɗum no fewi no fewi ko wona ɗum koyne amen jinno tan cifonɗa amen hakkude ma Ndiaye Saydou Amadou a fuɗɗima haalden ko heewi joni ni kono hol daweɗo ndewɗon an e Ndiaye Saydou Amadou ha mbawɗon dañjude pille kewɗe ɗe mbawɗa sifanade men e kadi ne ha wawi addandema joɗade jogoɗa jot ƴettude kuɗol maɗa e kayit maɗa binda gam yidde sifade Ndiaye Saydou Amadou. wallahi hamme no mbiɗa ni Allah haaldima gonga nde tawno Saydou ko giɗo meɗen tiguirigui ko giɗo men tiguirigui kadi Saydou ko jaranɗen ɗum ko wayi no mbiɗen so tawi no mbiɗa ni so tawi en ƴetti yimre mum ni mataw en jiiɓoto nde tawno so tawi aɗa yiiɓa neɗɗo ni aɗa miijo golwole makko ɗe aɗa miijo baɗe makko ɗe tan sa rendaki kala ko mbaɗɗa a yewat kala no miijoɗa a yewat Saydou ko neɗɗo jiɗɗo en kadi jiɗɗo en tiguirigui wona yidde tan ala wona yidde tan funti ko neɗɗo jiɗɗo en tiguirigui kadi kaymin mbimi ko neɗɗo dari mo jiiɗen ene darini leñol ngol ala ko darnani ɗum
ko ɗum waɗi haye yimre ni ko ɗon mbimi hayo en hayo Saydou jibinama yento men tawi en nimisani min de mi hamtaki sabu ɗemgal am Saydou woppani min de mi weltima sabu ko añɓe Pinal am Saydou teddinani Saydou mo guite mburu Saydou mo guite wuugo ɓerde marode faam hankkadi a teelani a findini a jangguini hewɓe goppani Saydou mo ɗemgal mum yumti tawi haala moddani so haala jayiɗi ko muƴƴi hettade o heppani somo jabto kay ketti wiyata faama Saydou e ɓurano deftere Allah haali Mouhamadou nelaɗo jaaɓi yeddani mayde ko damal hay goto ɗaccani nde yiyaɗi guiɗo men élimane gamaji leñol woyi hay goto heddaki jaaɗo ma jooɗi duwawɓe lelnayi Dakar ha gamaji aduna rendoyi nde tawno worɓe e rewo sertani dokkonoɗo konngol ko jayelɓe cuɓi pamaro duuɓe doole bajo ummi dari haali ɓuuri e darde Allah je tijjani yimɓe jetfi fuuta ha ɓerɗe fof tiiɗi belti ko ɗo de arnoɓe fof mbi Saydou gorko mo jeegi ummiɗo Mauritanie de yooni moni kadi sindima gayani ko ɗo de mbi bandamɓe Ndiaye Saydou Amadou hamme haalde ɗum ene weeɓa haalde Ndiaye Saydou weeɓa en haalde Ndiaye Saydou ko gorko daraniinde leñol ngol yo Allah juutnu balɗe makko moƴƴire battane makko kadi ko caɓato wiyata ko sifte simati Saydou min wuurde muɗum mi yaade muɗum mi wonde muɗum nde tawno so tawi a ɗannidima e neɗɗo tan a andat ɗum ɗum noon Ndiaye Saydou Amadou yo Allah juutnumo yeeso meɗen ko juuti kanko e denndangal ngendiyankoɓe dariɓe namdalam tan fayata koye ɓeɗo joni ɓe puɗɗa haalde haala mumen ɓe fof yo Allah yurmo yaafo guila Ali Hammadou Ali en hay tan maɗo Soufarsi en hay tan ma Tidianane en ko yimɓe ɓe ganduɗa hannde cuuɗima leppi leydi yo yurmen Allah wone mabɓe heddiɓe kalɗaɓe ɗo ko mawɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo hannde e natti widaɓe sukaɓe yeru baɗo noon Ibrahima Sare en baba noon Ndiaye Saydou Amadou en ni est ce que oɗo saaha e oɗo hannde jomanu mo gonɗen o aɗa yi e yonta hannde o ɓe ganduɗa ɓeɗo a jogomen yakare janggo so tawi ɓeɗo jiyaka eɗen mbawi dañde lom tummen an hoorema hannde koye mawɓe mbiyeɗa beele aɗa yi e sukaɓe men ɓe famɓe darde ɓeɗo mawɓe darinoɓe beele won lomtoji puɗɗaɗi yiyede ko yimɓe ne wasa hulde janggo ɓeɗo so natti yiyede koɓe darnino ko majjata yo hamme Allah jarama andi hewɓe ene goya ene mbiya ko yaano ko walla ko wonno ko nan majjen nan artata walla woppama hamme min de to banggalam mbiyatmi kono pulaar wini tan so jonge yeehi tan jonge lomto Allah kala nde yiɗi leñol so tawi o nawi ɗum ɗo maw dañ ko lomtin so tawi o itti ɗum ɗo tan o lomtinti ko ɗum so tawi kam o yiɗi leñol ngol ko ɗum tagaram wiide kamɓe yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kono noon ko arata ko nde tawno hunde fof kadi e jamanu muɗum hunde fof kadi e saaha muɗum kono noon ha ñallal ngal hannde nan ene waɗa kadi soppitoɓe ene mbaɗa kadi ko yiɗa ko walla ko miija ene foti waɗede ko so tawi mi hokki yeru tan waaɓe no Tidiane ande jeehi ɗo nde hewɓe kulino mbi hankkadi gasi hankkadi kono noon eɗen mbawi wiide caggal Tidiane ni ma mbiya ko ɗon ni mataw leñol ngol ɓuuri dañde tan sagaraɓe dariɓe ene kaala te kadi so tawi kaali yimɓe keɗo ɗum kadi yiyama kono noon nde Tidiane wayde wiya tan ko hankkadi yimɓe maayi ñifi kono noon ɗum Allah waɗanta ɗum ɓe yiɗi min kam mbeɗa yaadi kala heddi noon kala nde leñol sukaɓe muɗum jiiɗi kadi wurtinde ko ɓenni ko yoɓe jaɓ wittude ko mawɓe mabɓe jogino ko ɓe mbadda e koɓe jogii joni ko jime mawɓe men hanki ɗe e aadaaji mawɓe men hanki ɗe e pinal mumen hanki ngal ko moƴƴi hen fof kadi ɓe mbadda e hannde koɓe jogii ko eyi ɗum noon yidde wiide tan yo yimɓe ɓe jogo cuusal wonde no pulaari wiyata ni so jonge yeehi tan jonge lomtat so woodi yaaɓe tan ma Allah addu woɗɓe kadi ɓen kadi lomto heddono ko sifaaji ceerta walla gaddinaaji kadi ceerta kono noon eɗen jetti Allah so a yii hannde goonga wonko fuɗɗa woppede heen kono noon hoto yimɓeɓe kadi découragé kadi ha laaɓa kadi wiya tan kadi ɗum ɗo ko ala dañat tan ma dañi kadi arɓe kadi jima ƴetta baaruji mumen jima e nde o sifa machallah wadde so jonge yeehi tan jonge lomto no mbiɗen e yakare leñol gasata kadi yonto fof yontaɓe muɗum yonto Tidianane en yewti yonto woɓɓe yewti kadi ewɗo saha ko yonto men gonɗen
kala sahaa ma won ko feeñi ko kadi ko nafoore tan ɗum wadde leñol so tawi amani tan e janngude amani e gollade amani e yiilade ma men nde yiite noon wadde min beltinoma kadi on bange no feewi le nder jimi maɗe ko tongumi ga ko ene waɗi jimol gotol ngol ganduɗa ngol ɗo aɗa yima goto e sagataɓe saare sukki hono mowoni men si Hamma Samba min namdoma si Hamma Samba woni holon kadi holko addanma yimɓe oɗo si Hamma Samba e jimol ngol hoore mum holno ngol wayi so fonda men silmaɓe hamme ɗo de hangadi koko fulɓe mbiyata ko gaynako ene wuɗanno meere sakano nder rawandu isum majji eyi oɗo Hammadi Samba Hammadi yaadi o minen tan jiidi baaba goto kono noon mbiɗe gonɗini so tawi neɗɗo waɗi kone foti haalede hoto ƴeewo tan sababude onon jiidi mbiya a haalata ɗum noddi hasdagal oɗo Hammadi ko neɗɗo mo mbawmi sennude saare sukkinaji fof ko neɗɗo daraniɗo saare sukki daraniɗo rende fulɓe daraniɗo fof minen kam min mbiyata ko daraniɗo fof leƴƴi Mauritanie fof kala ganduɗo Hammadi so tawi a wi ɗum noon ma wi ɗum ene gonɗi ala ko haali noon e gueɗɗe makko e saare makko hay hunde ala ko ɓurnimo e aduna ha ɓuuri saare sukki haydara o fondani kala ko neɗɗo tenanno kala ko neɗɗo tenanno artira e nokku muɗum ɗum woni ko waɗeni saare sukki wona école aji muɗum wona cafrirɗe muɗum wona machine aji muɗum fof kala ko miijiɗa neɗɗo en ɗum ɗo de en foti nafde cuuɗi amen o artiri ɗum on noon mbimi hay son jiiɗi yimmo e baaba tawde waɗani ko enɗam ɗo fof aɗa foti haalde ɗum yimre Hammadi de noon kam so haala Allah nde ɗo yimre fotani ni telɓude muɗum nde tawno oɗo ko fowam kañum nehimi jangginimi gollinimi kadi Allah waɗi kadi koye golle gollornoɗe ko hen gollornomi ha Allah gasni ɗum ha ñallal ngal hannde koye mbeeli muɗum guurmi ha ñallal ngal hannde koye mbeeli mum cakkimi on noon mbeɗa sikki tan en jowat ɗo tan kono haade mojum gonɗen koye TV Pinal e studio ji mum ɗo ene nder leydi Mauritanie eɗen jinno tan wasiya mo jiɗɗa wasiyade leñol ngol taw aɗa rewna ɗum e TV Pinal e kadi hol kadi wasiya mo mbasiɗɗa ene TV Pinal sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe kuttidirɗa ene daari gollanade leñol ngol ene daari gollanade Ayaawo ngoɗo ene gam hollude aduna leñol ngol gam hollude ko heewi ko mankirɗen ko ngakkirnoɗen taw ne artiɗ ɗum e nder meɗen yaccin ɗum kadi e nder aduna holko mbaɗa men sifanade ɗum hayso ko hojomaji tan daɓɓi payene waynade so Allah jaaɓi inchallah kadi ko hunde wona lawol gol tan hayso hay heɗani hikka ne wawi hiiƴode konngol ɗum ɗon noon wasima faade leñol ngol tan faade TV Pinal so wona ɗum mbaynorɗa kadi inchallah rabbi sahaji goɗɗi garoji eyi hamme Allah jarama en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde Allah tongi pitali men ha kadi émission o yettiɗo wasiya mo basiytuɗen tan wawi eɗen mbawi wiide ko wasiyaji tan basiynoɗe ko hoto leñol ngol ɗamtino kadi hoto leñol ngol jabɗo wadde no won yimɓe miijorto ni goppideɓe hen tan ɗum ɗo joni so tawi mi hokki yeru joni Pinal TV ɗum ɗo joni eɗen mbawi wiide leñol ngol ene foti wadde hen juuɗe mum gila noon alɗuɓe leñol ngol hay anduɓe leñol ngol hay wasɓe leñol ngol hay kulluhum goto fof en foti wadde hen juuɗe mum nde taw noon ko leñol ngol waɗana leñol wawa ɓamtade taw pinal muɗum yahani taw ɗemgal mum yalta ɗum ɗo noon ko gueɗe ganduɗa ene walla pinal yaltude ene walla ɗemgal yaltude ɗo leñol en foti wadde hen juuɗe mum eɗen gandi no neɗɗo wurnirte gurdam jogoto gurdam muɗum ha moƴƴa ni ko hono noon gueɗe baɗe ni jogorto gurdam so tawi yimɓeɓe jiiɗi ɗum juuta ɗum noon machallah leñol ngol wiyetake ala hamme leñol ngol angol jogui heddi noon ko jabdeɓe wadde e gueɗe baɗe ni ɗum ɗo kadi en foti jaɓede waɗede ɗum noon ko mbiyeten yimɓeɓe surtout kamɓe sukaɓeɓe yoɓe tinno
ɓe ngannda goo ko jangde nafata. So neɗɗo janngani tan jannguɗo timati. Yo ɓe tinno ɓe ngannda faggudu nafata tan. Sa ala tan a yiiɗo goɗɗo aña sakkoto junngo. ɗum noon yo ɓe nganndu sa ala pinal ma tan ƴettata pinal goɗɗo. Te sa ƴetti pinal goɗɗo a yoɗata e ngal pinal. ɗum noon ɗiɗo geɗe tati sukaaɓe aroɓe hannde yo ɓe tinno ɓe tambo ɗum, yo ɓe tinno ɓe mbatta ɗum haggilaji maɓɓe, yo ɓe tinno ɓe jannga, yo ɓe tinno ɓe toppito dañde, yo ɓe tinno ɓe toppito pinal maɓɓe. ɗum noon Allah jarama, ɓe jarama sukaaɓe tawɗen ɗo ɓe ala ko joganiɗen ɓe sona wiide ɓe yo Allah waɗe maɓɓe barke. nde tawno ɗum ɗo ko yarnita tigi. Heddi noon ko jogade kadi muñal e wasde heñade e wasde heppude nde. nde tawno so tawi neɗɗo heppi tan, sa heppi tan a heppat jaha. ɗum noon ko nafata ko ara caggal maɗa e fuɗɗode kala hunde fuɗɗode muɗum ene saɗi ene muusi ko noon neɗɗo muñat. ɗum noon yo Allah hokkon nandirde, yo Allah hokkon ɓamtude ko woni fandare mon ko, yo Allah waɗa noon ɗum tinnodire, nangodire, jaggodire. ko ɗum tan ceerno hamme andene Allah jarama a jarama. yo Allah ɓoyne yidde wadde hono ni nde tawno darde ma nde ene setti. ɗum woni ko wonmo jewtitino mbimi hammeji ɗiɗi ɗi Allah suɓani yimɓe hamme waɗi ɗum banggue Sénégal e 2S. Allah addini yimɓe hamme goɗɗo banggue Mauritanie. kadi kamɓe fof koɓe liiduɓe, kamɓe fof kadi yidde mabɓe ko wotere. ɗum noon yo Allah nangan en, yo Allah waɗan en ɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allah jarama jarama. Allah jarama jarama moniraɗo mowni men noon Wahaabe si. en beltanimama no fewi machallah. ene kadi ne yafnadama no fewi andude men cellal maɗa, andude men kadi jotma hewani. kono ndemen ñaguima nde ara ngara ɗo kadi a fawani konngol ni wonno no mbiɗa nani. so leñolngol noddi ene wayno ko an jeeyi, kadi ko sa noddama arata norɗa, kadi ari arde no poɗɗa ardude yewtande kadi komin cohlunoen ko fof men dañi. hayso konngol gotel kalɗa ɗo tan e waaju e wasi mo wasiɗa o battinde ɗon, ɗum tan yona men. ɗum noon min beltanimama no fewi. min beltanima kadi dendagal kadi TV Pinal e technicien ji mumen. hande en mbawa limtude kamɓe fof, kono hayso ko mbiyen tan ko ono bano Mamadou Sarr yettinami calminal e dendagal technicien ji ɗi, hettuɓe yesso hettuɓe caggal ɓe fof. machallah golle mabɓe jooɗi peewi. ko weltanade on weltanade kadi dendagal kadi mawɓe men wonɓe dow ɓe, kadi ko duwonadeɓe nde Allah wallataɓe ɓe mbawa yettude pandale mabɓe. ko siftonorde bandiraɓe tan TV Pinal wonan ɗo ko pulago, wonan ɗo ko dendagal leñol Afrik naɓe, balleɓe kadi e woɗeɓe. uddani damal mum wi wonde woɓɓe mbaɗatni men min mbaɗata. ko kala ko joguiɗen enen kadi renduɓe heddiɓe noon waɗi eɗen uddidama men dendagal kadi gendiyankoɓe leñol ngol ne garata gadda kadi doole men. gendiyanke noon wona gendiyanke tan jimowo walla kaalowo, ala gendiyanke ko dendagal ɓiɗɗo leñol ngol. so joguiɗo ngaalu, joguiɗo feere, joguiɗo pinal nde wawata arde wallide yimɓe e nder golle gonaɗe e dow muɗum. non yewtere men yewtere doño hande 16 2021 ko ɗo waynoto on e koɗo muɗum baɗɗo fayida hono mawɗo Wahaabe si. en calmini bandiraɓe en dokkodireɓe aadi kadi ha saahaji goɗɗi garoji. yo Allah waɗan en jaam. ko musidɗo moon Hamme Sireli, on jarama.